No mbiɗen ni, ɗo eɗen nganndi ko saare goonga ngonɗen koye nder suudu. On mo ngannduɗaa hoore makko to Elimane Gamaaji Leli woni Tijjani Aan e jinnaaɗo muɗum. Tigi rigi ko heen tigi ngonɗen, wadde ko ɗum tigi woni ɗo to tinɗen. Nde ɗo yenaande heen ɗo, eɗen nganndi ko ɗo jinnaaɗo makko gorko o woni. Kono nde ɗo yenaande, ngannduɗaa hoore makko ɗo Tijjani Aan tigi rigi Leli. Kono ko e nder suudu he haa jooni ngonɗen haa no haanirta ndaani. Ɗum noon en njahat njokken tigi rigi yuurnaade saare goonga haa no haanirta ndaani, banndiraaɓe e sehilaaɓe. Nganndi ɗum ɗo fof haa jooni wonno koye yiilaade e saare goonga nde, eɗen nganndi ɗo ɗo en ko holi on. Damal ngal. Ɗo eɗen nganndi o wi woni ɗo en ko Amadou Thienel Aan. Haa jooni koye banndiraaɓe men ɓe ngannduɗaa hoore ma tan ko hoɓɓeeji men, taw kadi ko yimɓe ligginanooɓe l'islam haa no haanirta ndaani. Ɗo ko leegal Aan Aan ɓe mbiɗa Hajji Sali Lel. Oɗo lel ɗo mbiɗa no wiyetee? Yenaande ceerno men, taani men Amadou Thienel Aan. O ko wali Allah, kadi ko wali Allah laaɓtuɗo. Mbo Fuuta fof anndi, mbo aduna fof anndi, mbo yimɓe fof nganndi. Kono noon geɗe muɗum kumpaani hay gooto. O meeɗi arde, taani ko meeɗi arde tuma e nokku gooto. Ñande heen toɓo no toɓo, ko mbaɗi omo taski. Ɗo ari ɗo tufnde nde, laana ka ne tooɓi. O yetti, omo wondi e jiyaaɗo Allah gooto. On wii mo, "Ceerno, takken yimɓe njaha." O wii, "Ceerno, ko takkede mi yimɓe? Laana nan no tooɓi, ko mbaawmi heen?" O wii, "Ceerno, a welaaka. So a welaama jooni takken." Ɗo ɓe kaaɗɗo ɗoon haa ɗo jofnani tan, haa laana hayi. Laana addi hoore mum. Haa yetti, haa yetti. Ɓe tacci, ɓe njele laana. Aɓe ngondi e suukara makko. Ɓe njehi, toɓo toɓi. Toɓo no toɓa e maɓɓe. O wii, "Ceerno, dakken toɓo ngo." O wii, "Aan, mbaɗa dakken toɓo ngo, Allah." O wii, "Ceerno, a welaama." Ɗo o ñaagi jaaban Allah. O ñaagi toɓo ngo darti. Suukara o bona, o detti wuro mum. Ɗum noon ko jubbande seeɗa. Ko mawɓe ɓe njubbanno heen seeɗa. Kono ɗum noon ko Hajji Sall haa jooni wonno e waɗde taarih o ɗon. Ɗum noon Hajji Sall jaaraama, a jaaraama. Eɗen njokka yaade e on mo ngannduɗaa hoore maa ko musidɗo men woni e hollude meɗen, woni juma mo ngannduɗaa hoore maa ko Cheikh Oumarul Fouti, gidiwo Halwaari, to ngannduɗaa hoore maa o arino o dardiɗo e waliyu gooto mo ngannduɗaa hoore maa ko waliyu kadi laaɓtuɗo e waliyaagal. Taw haa jooni, oɗo to paaɗen eɗen nganndi ɗo ko on mo ngannduɗaa hoore maa mbiɗen ko Oumar, Cheikh Oumar Foutiyou gidiwo Halwaari, kanko Cheikh Oumar o ari o dari ɗo, o dardi ɗo e waliyu gooto mawɗo mo nganndanɗaa hoore maaɗa ko waliyaagal muɗum ne mawni no feewi no feewi. Ɓe ngari e oɗo jama mo nganndanɗaa hoore maa ko mo paaɗen. Haa jooni de mboɗo anndi ma en ngare Hajji Sall. So en ngare Hajji Sall ma en naamndo mo oɗo jama, ko holi oɗo jama mo nganndanɗaa hoore maa ko mo naatɗen haa no haanirta. Hajji Sall, oɗo jama ko holi oɗo jama Hajji Sall mo nganndanɗaa hoore maa hannde o ko mo min payi, ko holi o jama? En ngari ha, en njiini heen, en njiini jama o. Ɗum noon mbeɗa anndi eɗen ngondi e Gelongal Gamaaji. Ɗum noon mbeɗa anndi hol ko mbiɗa. Eyi, Allah jaaraama, on njaaraama Diallo Abou Amadou. Tawno Pulaar wi kala kaɗa haala, haal ko ngannduɗaa, walla kaalaa ko ngenndeɗaa. Allah holli mon kon ɗo lekkol ɗiɗo kurondurkon. Wonande yeeɓooɓe, wonande heɗotooɓe. Cheikh Oumar Fouti ummi Halwaar, ko ɗo o fotti e Ceerno Amadou Fati. Ɓe njooɗi ɗo. Allah holli en hay so ndunngu toɓi, ɓe waɗi ɗo ɗo watta. Kala yenaande nde mahe, ɗo ceenal nokkate, nawe maare jenaade. Nde ɓe fotti ɗo ɓe njooɗi, ɓe mbiɗo darɗo. Allah wiya alam, ɓe wiide mawɓe meɗen, lekkol ko ɗo ɗum ko tan holli mon. Kono tigi ɗo, a yii tan ko ɗum ngel wona yiide. Mi anndaa noon ko ngel woni Ceerno Amadou Fati. Mi anndaa ko ngel woni Ceerno Amadou Fati. Tan mi anndaa. Ɓe wiide mawɓe men kamɓe ɗiɗo tan ngoni ɗo. Ɗo ɓe njooɗi, ɓe njiɗi darɗe ɗiɗi. Ɓe pari, Sayko ronti hirnaange. O wi Amadou Fati ɗo. Allah waɗi, ɓe njiɗi darɗe ɗiɗi, hay rijgol ngel men, nden mahano. Woodi noon waliyu gooto jeyanooɗo wuro amen, kanko yaltini oɗo juma. Jeeɗaɗo goɗɗo noon, kañum hulnooma, wi o on tuma so sankiima kañum, O yiɗi wirneede yeeso hoore juma o, yenaande mum. Kanko jeyi Allah kadi waɗani ko moƴƴinde nde. Kono kam ko bannge Allah kam tan o wi kanko mo ñaagii ɗo yurminde, yo kanko. Ko gamanaajo walla ko garɗo? Ko gamanaajo. Ko gamanaajo. Allah waɗi ay kanko na yiyaani makko no ayi. Kanko gooto tewɗo ayi. Hay gooto mbo woni. Allah holli on koye gite mon. Ko ɗo. Est-ce que ko noon, ko silsila goɗɗo no heewi. So tawi en fewni bannge mon funnaange, ma on njii, en njahat jooni haa njokken e maayo ngo. En njottiima e maayo ngo, ma on njii, bannge funnaange, ko noon Tijjani no wiyatnoo, jolduɗi mbaylo, joldugol baaraaji. Ko ɗo woni jolduɗi mbaylo, joldugol baaraaji. Tufnde hirnaange nde, ko nde woni tufnde wuro amen. Tufnde rewnde heen nde, nde woni tufnde jolduɗi. Nde woni tufnde jolduɗi. E toon ɗaɗo e filnde école nde, ɗo woni tufnde jolduɗi. So a nani noon tufnde hakkunde wuro, woni ndeɗa tufnde. Tufnde funnaange noon, so maayo ngo iwi, comme no hannde noon ko iddi ni, haa heewi, ko ɗo woni tufnde nde. Kala jiɗɗo jabboyi, soño artira e galle muɗum. Hay so ɗaano ka woni ko haa hirnaange, ma doono ko haa ngartira ɗo, subalɓe ɓe doonaade. Woni takkina laana ka, ara doono haa ka arta ɗo, takkira ɗo. Ko ɗo taccirta, ko ɗo lummbirta, jawdi kadi nde tacca kadi, subalɓe wuro ngo e koye mumen, ko ɗo ɓe taccindirta jawdi ndi, taccira ɗo. Est-ce que wadde wona ɓeɗo leñi ɓeɗo caabi ɗum? Alam ya alam ina waawi, kono kam koye aadaaji. Kadi hay subalɓe amen, so ɓe taccinana ma jawdi ma, wona ɗo ngarɗa fof e maayo ngo ɓe taccinan ma jawdi. Ala, ko ɗo ɓe taccinanta ma jawdi ndi, bannge funnaange tufnde nde, ɗo ɓe taccinan ma. So en mbeddima gite men yeeso, ma en taw hakkunde, ɗo woni hakkunde Gamaaji e Leeraaɓe, caab saaɓel gootel nani heen, ko subalɓe Gamaaji, won cuballo mo ngannduɗaa koɗɗo ɗoon ko Jaalel. So tawi en mbeddima gite men bannge hirnaange, bannge funnaange, ma en njah toon, yo Allah yurmo yaafo Abdoul Ndiogu en, ɗo mbeɗa anndi kaalanmi ko aɓe keɗi koye radio kaalten, aɓe nganndi ɗoon kala tuma mo ngannduɗaa neɗɗo cattotonooɗo kala ko waawi sattereede, so ari ɗoon ndeen, kala man noon ko ndeen e subalɓe e wuro amen, so tawi ɓe nawiima haa toon, Allah ne heewma rokkude raha. Ɗoon kadi ko Jaalel woni ɗoon. Jaalel o ko ɗo e nder ngoo ɗoo wuro jeyaa. Kono ko ngannduɗaa waawaa yahde e radio. Kono silsila o, enen nganndi fof no ardi, enen nganndi fof ene ardi. Tawno en cawniima ɗo mawɓe heewɓe, nan ɗo e nder wuro men. Kadi so njii kadi mbiɗa haala ɗee ɗoo geɗe, tagi mi haala ɗee ɗoo geɗe ko onon, onon njarnimi huunde fof. Kadi kala kadi keɓɗo heen kadi, heɓa heen kadi, ko sabaabu nde won tagi mi haala. Sabu waɗde mon déplacement gila Dakar, ngarɗon haa ɗo, ɗum ene jarnimi kala ko nganndumi e wuro ngo, ko nganndumi ene waawi haaleede, ko nganndumi ene wonaa min tan woni ɓiɗɗo Gamanaaji. Kadi ko kaalanmi ko banndiraaɓe am, sehilaaɓe am, e kaawiraaɓe am, e taaniraaɓe am, e miñiraaɓe am, e mawniraaɓe am fof, minen njeyaa nder wuro. Ko nganndumi heen ko, aɓe nganndi ko daɗi ɗum, walla min ko ɓe anndaa heen ko, aɓe nganndi ɗum. Heddo noon, ko Pulaar wiyata ko, moni fof e nokku mum, nokku fof e nokkuure mum. Nokku fof won ko woni e nokku muɗum. Heddo joom nokku o jaɓa haala nokku muɗum, walla heddo joom nokku o jaɓa waasde haala nokku muɗum. Kono won ko woni nokku muɗum. Kono noon tagi mi haalde nokku mo min, on ummaade e nokkuuji mooɗon, ngarɗon ɗo e nokku o, naamniɗon nokku geɗal gongal ngal e nokku ngal. So naamniima kadi goɗɗo kadi ɓurɗo mi kadi anndude kadi e nder oɗo wuro, ma on kadi ko haalan mo noon, ko daɗi ko kaalen mon ko, machallah, Baba, en ngari haa keewi. So mbeddino gite mon bannge funnaange, ko won ɗo ko gite. Ndu ɓurɗon ndu sokkude, toon hay gooto naatataa. Kono hannde noon, aduna ne yaha, aduna ne reɓa, haa hannde, kam wattaama pale, wattaama projet ji, wattaama ndema sewuuji, wattaama ndema futuuji. On njii, so a taccii oɗo, so a jii, on njii minen, wuro amen on njii. Ko keemi ko wiide, min koɗi koye jeeri, min tiimi koye waalo. Wonaa yii, so a weddii gite ma, ko jeeri njiyata. So a weddii gite ma, njiya waalo, hay gese amen nani ngoɗɗani. Hay fof. Hoto duunde nde? Duunde. Gamaaji e Gamaaji. E Gamaaji e duunde. Duunde nde nani. Duunde nde woni ɗo mbimami ɗo. Ɗe won leɗɗe. Eyyi, ɗe won leɗɗe ɗe. Ɗo woni duunde. Ay duunde nan. Duunde nde ko hakkunde Gamaaji e Leeraaɓe. Ay, so a weddima gite ma, ma soyno soorooji Leeraaɓe nan. A yii juma o. Ala yii juma o. Ɗon woni, ɗon e koye Leeraaɓe jeeya. Ɗo woni duunde nde. Ɗo fof koye duunde nde jeeya. Ɗo fof ko ciiɓe ɗe. E on saha, ɗon, ko tan wano jooni, ilam ɗam ko ari ko, ma yii ciiɓe ɗe. Ma yii min hollanno ɗum ɗo ɓe njippanno, ɓe pari ɓe liira e ciiɓe ɗe. Fof no woni ɗum Allah holli. Eyyi, Hajji, haa jooni min njiɗi njehen takkirɗen haa njiimoyen e ŋoral he. Mbaawa joofnaade min ŋoral ngal haa no haanirta ndaa ni. Ɗum noon haa jooni Hajji Sall Gelongal Gamaaji, amen njokki tigi rigi no mbiɗen dani onon hettiyankooɓe rewindaade nde wonnoo ko ƴettetee ga en ko gila ko haalaa ko haa e ko filma ko fof, alaa ko wanna ɗum so wonaa renndo ngo. Kadi aduna woni tan ko ciimtol, nde wonnoo mo waɗaani ko moƴƴi o simtantaake ko moƴƴi. Kono noon kadi aan hoore ma ciimtoowo ciimti moƴƴi o, alaa e sago so tawii aɗa siimtana yimɓe yato hakkille maaɗa ene waawi anndude ko ndondiɗaa ko henna, ko ciimtanta yimɓe ko, ko ciimtol ngol majjata maayata. Wadde so ngardi Hajji Sall mo ngannduɗaa hoore makko jibinande wuro ngo ko wittiyanke, hay sinno ni wonaa to wuro Gamaaji ɗo henna, en dañat tigi rigi coftal no feewi nde wonnoo tawde eɗen nganndi kanko ko waɗata ko, ko huunde nde ngannduɗaa hoore makko nde o humpiti, ko huunde nde o anndi kanko fof wonde cukalel ko goonga, ko cukalel tokosel, kono noon omo jogii humpito nganndanɗaa hoore maaɗa, ɗo e Gamaaji en mbaawa o haala huunde palten heen huunde nde wonnoo kanko hoore makko eɗen nganndi o witti bannge goɗɗo sako ɗo e saare mo ngannduɗaa hoore makko nde o jeyaa. Wadde sikki alaa ko rewindu tigi rigi ɗo e Gamaaji. Ɗo noon to ngonɗen eɗen nganndi eɗen ngoni ɗo ene tawa ñawli no feewi ñalawma o, parce que eɗen ngoni ɗo henne so tawi mi juumaani e hami 16 heures, 11 heures 40. Ɗum noon 11 heures 40 ko heen ngonɗen ɗo henna. 11 heures 40 ko ndeen tigi rigi ngonɗen ɗo henna. Wadde firti ko naange no wuli, kono wonko jarani meɗen. Naange no wuli no feewi. Kono noon so tawii en ngoni ɗo en hedde 11 heures 40, eɗen njirloo e nder cehe he, eɗen telloo e maayo he, ko haa mbaawen tigi rigi ƴettude ɗo en ko nganndanɗaa hoore ma ko eɗen, nde wonnoo ko liggetee ko ene heewi ko poɗɗen liggaade ko, ko ɗum waɗi en pintan pinɗen e gollal ngal ɗoon. Wadde sikke alaa haa jooni de en ndewindiima Hajji Sall, en njii e nana yaha ene telloo, kanko e Abou Diallo, aɓe ene telloo, aɓe njaha, kono enen eɗen ndewi caggal maɓɓe. Nde wonnoo en njii cehe ɗe, ɗe njiimi koye ŋoral he. Cehe ɗe, ɗe njiimi koye ŋoral he. Alaa ko heedi cehe ɗe e ŋoral he hay dara, hay dara. Ɗum noon wadde en njii Hajji Sall nana darii les. Abou Diallo nan ɗoon takki mo. En njii murtooɗe nan ɗo, ene njiimi e ŋoral maayo he haa no haanirta ndaani. Ko nii tigi nganndirɗen. Nde wonnoo so tawii en ndaari murtooɗe, en ndaari oɗo bannge mo keedɗen, en njii maayo ngo ne naanni ndiyam no feewi, no feewi, haa ndiyam ɗam ɗam furɗi no feewi, no feewi, ngam ndiyam ɗam ngannduɗaa hoore makko ndiyam ndunngu. Wadde sikke alaa, alaa e sago wonta tan ko mbelamma tigi rigi rewindaade hannde o, oɗo mbiyen haa jooni mbeeto toowɗo, ngam tigi dañde heen humpito. Wadde sikke alaa, en njii gorko mo Gamaaji jolni koyngal ngal e maayo ngo ndeysaan, ko noon tigi wowno waɗeede. Nde wonno ko to jeyaa, ko to anndi, ko to woowi. O wii Lobugel ko ni heediri. Lobugel woni diiwaan pale amen. Pale ɗe mbeɗa anndi noon ɗo joom Gamaaji woni Boubacar Ba. Wasata anndude ɗo. Boubacar. Tawnoo taani amen Kori, e yurmeende Allah wone muɗum, ko joom falo. Kadi, machallah, ko debbo mo ngannduɗaa ko taanam, ko jiɗɗo falo haa no feewi, kadi ko baawɗo falo. Tawnoo falo ngo ɓurni mo hay biye makko. Falo sal salɓe tan, ñebbe ko nanndi heen, buude jeeje. Mo yaafuma mon ɗo deli e nder cehe ɗe. Ndeysaan. Allah holli mon ko ɗo, nde ɗo tufnde ndariɗen, ɗo woni tufngel genaale. Ɗo woni tufngel genaale. Tufngel genaale ngel saabi wiya tufngel genaale. So woodi jeeɗal duttiɗo e joomum, ari ɗo, aɗa anndi neɗɗo, a waawaa heblude neɗɗo, alaa ndiyam, a wondaani e salligi. So a ari noon to genaale to, ɓe mbiya joomum ɗon tufngel genaale, saɗa wonde e salligi. Walla so tawii kadi ka soh soh salligi ma yehi, ngara kebluɗa ɗo en, keɓa salligi moƴƴo kadi. A yii tufngel ngel nan, ɗo ko worɓe tan ɓurtoto ɗo en. Ɗo ɗo Allah holluma ɗo, ko luggere bonde woni ɗo, molnaande moole woni ɗo. Ɗo ko luggere bonde woni ɗo. Aynaaɓe kam en ngoɗɗi. So joomum ari heblima ɗo en, ƴeeŋti haa ɗo. Nde tufnde noon, woni mbinmaami ni naane, tufnde Dabbunde. Nde woni tufnde Dabbunde, mbeɗa anndi Murtoki woni ɗo. Murtoki woni ɗo, ma en njettoki. Mbeɗa anndi sehilaaɓe am ɓe ngannduɗaa jeyaaɓe nder wuro ngo. Aɓe nganndi tigi ɗo haa no feewi. Woni no mbirmaami ni, so a weddima gite ma, funnaange ma sooyno. So tawii a sooyniima toon, en njiyata toon ko Taylan en, Eriyaan en, ɗiin diwnuuji fof. Maayo ngo rondi ga ko rewo jooni. Maayo ngo, ngoɗo jooni, kanko sehni hakkunde e Bakel. Ngoɗo, ngoɗo maayo. Ngo so mi faami, ngo wona maayo hakkunde Mauritanie e Sénégal. Alaa, ngo ko maayo ngo ngannduɗaa hoore ma, minen mbiyata ngo to ko maayel Balla. Ngo ummi ko hakkunde Matam e Jammel. Ko ɗoon ngo seŋi, ngo rewi hakkunde Wuro Soogi, njaafoɗon, hakkunde Tiggere e ɗoon to wiyetee Siiwi, Siiwi noon ko e bannge Mauritanie. Ngo takki ɗoon e oon sahaa, ngo ƴeeŋti, ngo fayi haa hedde bannge Ndulumaaji en e ko nanndi heen. Mbiyen ngo maayo worgo tan ko. Ko kanko woni ɗo, eyi. Minen jooni, saɗa yaha jooni waalo amen, tawi ko waalo mawngo ngo njahata, ma lumbu, ceerno amen, ma lumbu maaje tati. Ma lumbu ngoɗo maayo. So a ɓenni wonngo, ma ar caangol nan toon ina wiyee Gayo. So a ɓenni ngol caangol, njaha noon njiimoya, e Maayo Rewo. Ɗo woni carte du Maayo. E kolaaɗe amen gonɗe toon ni, ko wayno Singiri en, ko wayno Salmeji en, ko wayno Haga en, ko wayno Gamajel en, ko wayno Pooli Mbawa en, ɗen gese fof koye kolaaɗe amen, koye diiwaan amen. Sa tacci ɗo, Gamaaji. Oya saret wadde wona Gamaaji ɗo? Oya saret ko saret Gamanaaji, o dawi ko Waalo. Aɗa anndi sa tacci ɗo ene waɗi wuro ngo ngal hollu ma. Gamaaji rewooɓe, Gamaaji rewooɓe. Gamaaji Waalo. E Gamaaji, eyi, sabu ko annde Gamaaji, Gamaaji ɗo ne woodi. Ne woodi Gamaaji Waalo, ne woodi Gamaaji.